assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Ayaw Pinji TV on calminama on jurama on ñagama duwaw on neldama duwaw ɗo gonɗon e nder dunde babadame kala en jetti Allah subhanahu wa taala joom baɗe dokkunen mbaw koye fartange aato ɗo kadi hannde fiilan ɗon yewtere moon nde min gaddoto fiilan kala saaha woni dawrugol hannde noon eɗen jabɓoɗo koɗo mo ganduɗa ko kilifa to banggue dawrugol ɗum noon ko Nawel Thiam kanko noon ko APR najo en même temps ko chargé de communication e nder AFROGIP woni agence d'aménagement des sites d'industriels kanko noon hannde woni koɗo meɗen mo ganduɗa eɗen jogui yewtere ko fate e dawrugol mo ganduɗa en même temps kadi ko candidat mairie ndi Djoum nde ganduɗa ko jiɗɗo ardade ndin ɗon mairie e hitande hikka nde eɗen gandi e ɓoyata lebbi paaɗi koye sumgoji paaɗen ina tijja e janvier 2022 kamnen homo jeeya e foɗodiroɓe eɓe ganduɗa ko jogorɓe foɗodirede ɗiɗo sumgoji taw koye gardugol mairie ndi Djoum kono haade men nadde e nder bondi yewtere meɗen en dokkat ɗum kanko Nawel Thiam o wawa salmodirde e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinji TV. Nawel min calminima. mi wimon Ba ko adi foof mbeɗa caggal julde Allah e nelaɗo mum mi yetti jinnaɓam eɗa yetta kadi wa Pinji TV naaɓe foof surtout an ceerno Moussa Bari donc mbeɗa yetta moon mbeɗa yetta kadi sababu tahɗo ha garmi ɗo ono Elimane Gaydo donc mbeɗa yettamo de passage mbeɗa yetta bandiraɓe heeɗiyankoɓe Pinji TV kala kono Nawel min calminima ɗum noon no mbimi ni ka candidat e nder mairie ndi Djoum en même temps aussi aɗa golla e l'AFROGIP woni agence d'aménagement des promotions des sites industriels ko wona ɗum ko ka candidat hannde ni yiya e nder politique leydi men Sénégal sukaɓe ina jiiɗi toujours hande ƴettude politique o e juuɗe mumen itta ɗum e mawɓe déjà an o minen mbawi wiide yiyanne ka suka hande ko ɗum woni darde maɗa annene hol motivation manam keɓɗoma ha yidde ardadema mairie ndi ganduɗa ko ndi Djoum e caggal yettude Allah no mbirumni joni mbeɗa sikki to gonɗen ɗo sinno ko min tan ƴettuno engagement wiide mbeɗa yiiɗi hande ardade mairie Djoum mbeɗa sikki ma won hen komi waɗani donc koɓe mbiyatma Haalpulaar mbiyatma kala cosunaɗo suusa min wonto ndewmi umma tan mbimi komi candidat gadimi ko wonde militant gonmi militant gonni militant ha gonmi responsable ene gonmi responsable nde kadi donc dokkumi moni foof kadi gueɗal timmi ene yaaha noon aduna ko politique ko bultan ko daawe eyyi donc hande hanki ko minen jogorno pancarte uji amin gulla amin ndewa hen min dañi henete une dizaine d'années d'expérience plus de 15 ans d'ailleurs donc mbeɗa sikki min gona hen sukaɓe hande mbeɗa sikki min jangguintaki holko woni politique min jangguintaki kadi holko woni responsabilité donc e nder hen wona minen mbi amin jiiɗi ko wuuro ngo ko base amin politique ko yimɓe amen ƴetti engagement kala kene waɗi hen kala kene yonde hen kamɓe mbaɗi donc ɓen mi wawa wasde daranade ɗo ƴettingal cuusal ɓe ƴeewi kam min oɗo e nder koɓe ƴeewi kam mbeɗe yoniɓe e fannuji ɗi foof donc ardinede kadi weeɓani sinno ko min ardinno horam tan ma on tam yettoyaki heewi par exemple candidat sine ardo e nder mairie souvent ko relation jogdi hakkude mum e yimɓe wuuro ngo walla ko golle ɗe ganduɗa jomum ina yimɓe ne battimo hakkille ganduɗa jomum ina golɗe golle beele won golle ɗe ganduɗa ka baɗɗo ɗum e nder wuuro he walla won activité ɗi ganduɗa waɗi ɗum e nder wuuro he ha yimɓeɓe batte o hakkille o de so okkama wuuro ngo ma walla so okkama commune o ma won ko ɗum jibini comme no garta beele ko ɗum mbaɗɗa ha saabi ɓe ƴetti confiance maɓɓe fof paye ma walla won certaine activité banggue no pancart uji kalɗa joni ko ɗon ɓen keptinirma darde ma donc somi arti ɗonete mbeɗa sikki hande min fannuji ɗiɗon foof nen ɗo de ce fait que hande wiide min action ngaji ɗi mbaɗmi e nder wuuro ngo mi wawa ɗum limtude e nder programme uji garoji noon ma Djoum naɓe foof gandu ɗum ma Sénégal naɓe foof gandu ɗum kono komi anda mi anda ko foof ko wattidi ko hanki tan hanki wonno ñande talata hanki tan en dañi nanude 50 ɓiɓɓe Djoumanaɓe ko wiyete ko hey dawñi
hanki tan en namni ɗum toon capantata ɓiɓɓe sukaɓe jomanaɓe nder golle ɗe ganduɗa ko eɓɓore nde hoorejo leydi ndi waɗi hoorema jomumen ko contrat de 1 an renouvelable une seule fois mbaɗeɗa dokkeɗa CDI naati nanneɗa e fonction publique donc ɗum ɗon ko action ngaji de passage eɗen mbaɗa hen remercier et encourager féliciter son excellence mo gandanɗa hoorema joguima vision oɗo wallude hande ne andi par ce que saɗa walla ballata ko sukaɓe en dawi mumen par ce que sa walli neɗɗo o no awirte tan mbeɗa sikki ñagota on kadi gontamo ñagari no ligu nangirta donc mbuɗon ligu noon alay saago balla ɓeɗon ɗum woni komin on politique min mbaɗata ko heddi ko e nder wuuro ngo min mbaɗi gummimi toon min mi waɗi ni assemblée générale ko ɓoyani to jumto le 8 passé jammoɗa ko 1 mois donc min toon min mbaɗi déclaration candidature men wona enen ni porti ɗum ko sukaɓe jomanaɓe rewɓe dariɓe tan lam mbi minen alama min cohli sona an ɗum c'est très fort ko foti no commune no jum sa dañi ko wayni e fartangue e ɗum tottede ɗum alay saago daranɗa ɗum donc ɓe totti kam oɗon ngal ɗon damal e ɗeɗo ngal ɗo dongal teddugal kono minen ko Allah tan wawi hoybinde e ñaagol jomiraɗo sen keeɓi ɗum de Allah hoybinata d' accord hol bilan par exemple mo joguiɗa walla haade men arde ni e bilan he holko wanma ɓuurma wadde motivé e yidde je nanggude ndin ɗon mairie beele won manquement ɗi ganduɗa jahani nder commune he par exemple teɗen gandi hande gardiɗo mairie o ko leader mawɗo to banggue politique on peut cité ko par exemple Cheikh Oumar Anne jagorɗo kalfinade gueɗe jangto kanko ardi d' ailleurs ne waɗama investir e candidature muɗum pour arta e ndin ɗon mairie won manquement ji mbaɗi toon ha saabi onon en même temps ko APR gonɗo onon mbaɗi motivé yidde heɓtude mairie ndi e junggo muɗum walla ko yidde tan foɗodirede mairie ndi par exemple eyyi wona yidde foɗodirede aɗa andi mairie wonko namni par ce que ko foti no wuuro sa feliti a ardima walla a ardinama ɗum poɗɗa ko joganade ɗum goho ko temps mum d'abord gonda gonda e population gurda e mumen gonda e mumen ganda caɗele mumen so Moussa joguima caɗele mi anda Moussa ko ɗeɗo caɗele jogui ko Moussa jogui ko no finiri mami andu yimɓe no piniri par ce que ɗum ɗon tan ka jogaki ɗum a wawata andude mette caɗele commune ɗum sa joguima ɗum noon ko heddi ko yiilade des partenaires premier partenaire nder localité hande eɗen gandi ko gouvernement jokkodira e laamu walluma e gueɗe kewɗe ko heddi ko deuxiéme partenaire ko caggal leydi hande ko domaine santé jahata lijjita ko jaaha des Yvelines walla jaaha Miro walla jaaha e nder Paris lijjita noon des partenaire taw ko walloɓeɓe ko fate santé so tawi parteɗa koye ndema paya Chine ƴeewoya toon chinois ji no ballirma e ndema wuuro ma no wayi e goɗɗum par ce que tant que en diwani ɗon tant que eɗen tan cikki hande wadde cumul de fonction ngaji ene walla men gonɗen koye majjere par ce que neɗɗo mbeɗa je me rappelle nden yimɓe mbiya par ce que neɗɗo wawa rondade donge tati ene muusi donc minen ni min jiiɗi ko wallude gueɗe ɗi noon min jiiɗi ko wallude population hande jum ɓuuro hande to woni ɗo firti sami faami tan min jiiɗi jum diwo to woni ɗo goo min jiiɗi hande ko wallude son excellence président Macky Sall hande konkone o daña ko ɓuuri ko dañño ko e en 2014 mais pour o daña ɗum noon alay saago hankkadi yonti o totta sukaɓe ɓe gollira no fewirini il est temps par ce que foof nanɗo temps o nanɗo foof nanɗo donc pourquoi pas saɗa walla ɓe mbiyatma ko dewgal moƴƴi koye cukagu donc saɗa totta neɗɗo wuuro totta ɗum koye cukagu wawa softude wawa waɗandema gueɗe ɗe poɗɗa nde gandanɗa hoorema gueɗe suka tigui ma daranoma darde tigui taw wona cukalel mais cukalel kilifaɗo woni helifade tawi hande ko duuɓi mum eɗen jettima helifaɓe so tawi hande en ken wonko joguiɗen eɗen jogui suddiɓe men eɗen jogui sukaɓe men machallah eɗen gera galleji men eɗen gandi neɗɗo no foti wawde wurdude e neɗɗo donc ɗum ɗon foof ɓaadenen ɗo pourquoi pas hande ɓaade ɓeɗon sukaɓe e mawɓe e rewɓe jumanaɓe ƴetti ngal ɗon ngal ɗon ndin ngal teddugal e ngal ɗon ndin dondeni wayi teddude ni mbiyana mbal e gardine men donc pourquoi pas enen e daroɗen pour wallude wuuro ngo donc wadde ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa koɗe limtataɗo de ko banggue ndema en des infrastructure laabi ya garta ɗum ɗon holno situation muɗum worto so tawi a waɗ ɗum résumé to banggue bilan mo ganduɗa ko gonɗo ɗo no ene waɗi ɗum réalisé e hande bilan aɗa andi min komi conseil municipal donc minen mbaɗi maire gonnoɗo ɗon en 2014
donc minen safo Allah hande e nder conseil municipal amen min mbawa haalde ɗo nete ko wiyete ko bilan aɗa nda wiyata haydara waɗaka ɗum kam yoɗani ni fewani amin gandi kam hay sinno emploi to wonno to wonko waɗi hen malgré hay sinno ɗum jeeyaka e bilan ɗum wonko waɗa hen o adini yimɓe otoji mbali ɗum ne moƴƴi goɗɗum e goɗɗum ene yiɗa mais hande foti diwde ɗon ko diwnata ɗum ɗon ko temps o manque donc holko hande par exemple an sa okkama ndin ɗon mairie ko mbawɗa addude par rapport e wayluji ɗi jiɗɗon hande teskade e nder commune mo Djoum mais hande commune de Djoum minen hande goo amin ñaagui Allah ko adi foof mamin min jogui bilan mo ganduɗa amin jogui programme mo ganduɗa hoorema ko adi foof ñande Allah totti amen wuuro ngo par ce que amin mbaɗa action ngaji ganduɗa hoorema action ngaji social ɗe ganduɗa hoorema en tant que ɓiɓɓe wuuro ene foti wadde ɗum tan hay sa waɗani politique wona ko wiyete ko construction made jama nawde radio ji juma e radio ji jama e nder jamaji ɗi wallude ASC ji ɗi 15 ASC gonɗi hande nder wuuro ngo ASC foof min mbaɗi ko doola men tolni min balliti ɗumen min balliti les femmes de wonɓe Djoum ganduɗa hoorema ɓe ko waɗoɓe bisap ɓe ko yeeyoɓe glace wallude ɓe financement ji ɓe ko 100 000 ɓe ko 200 000 par ce que ɗon doola men tolni e kala komin mbawi wadde politique o koye dolana men parti tottani men ala leader walla responsable kadi tottuɗa men kala komin mbawi wadde e action ngaji politique ɗi koye min kaɗat koyamen hunde min mbaɗe politique o donc ɗin action ngaji foof ene waɗe e nder wuuro ngo mi wimon nane tan hanki ko ala seede moƴƴani hanki tan min nani capantato neɗɗo e golle ene gollo lewru foof ma wonko dañƴa kam balla jinnama walla balla hoorema ka nafani nafan ko foof kam te son gardima janggo ɗum koko jokkata bien sûr ɗum ɗo ko action tan mo ganduɗa hoorema koko fuɗɗi ko lancement tan ko lancement hay ɗum ni en jiiɗi namdi ko ɓuuri capantati ko mais koko renda koko betti tan et puis kadi koko renda par ce que sa wi hanki tan plus de 400 et quelque ne poti fuɗɗade ɗum ko c'est quelque chose et puis capantatoɓe foof ko ɓiɓɓe jumanaɓe ɗum ko yettere Allah no fewi eɗen mbaɗ eɗen jiiɗen noon Djoum noon so Allah lamɗo jaaɓi sen keeɓi wuuro ngo eɗen ñaagui Allah nde hoybinanta men ɗum par ce que eɗen gandi eɗen jogui non seulement softande mum eɗen jogui yiyande ndi ganduɗa hoorema au delà de ko wone waɗede ko par ce que ko génération ngaji génération foof hoko Allah rokkatma sens ko kawruɗa enen ñaaguiɗen Allah ko Allah jogori men addande ko taw eɗen mbawa dongal ngal koybi Allah hoybinen liggonɗen no fotiri ni d' accord beele cikkuɗa poɗodiral ma hannde walla poɗodiral ma onon ɓe ganduɗa kon yiɗɓe arda nder mairie e kanko mbaɗaɗo investir ko nder yontere ɓenno beele cikkuɗa ngal poɗodiral ma ngal weeɓa mais ko min adi waɗede investir min mbimami ko le 8 octobre le 8 septembre mbaɗami investir min candidature déjà e ala foof hannde par ce que sa ɗetti konko mo mbiyata o waɗa investir candidature mo ko le 2 septembre 2 octobre samedi passé eyyi donc min candidature o waɗama investir 1 mois avant donc ɗum kay en diwi ɗon déjà par ce que mbeɗa jeeya e min susni kadi haɓe mbaɗi koɓe mbaɗi ko par ce que ne wawno somi waɗano somi mbaɗano komin mbaɗi ko ne wawno ɓe mbasa yettoyat ɗon kono min mbaɗ ɗum min gari min mbaɗi 1 mois après et puis nden to jomumen gonano ɗon ni 1 mois après jomumen gari et puis minen min jiggoyayi kadi e nder département walla hay nokku e nder assemblée générale amen investiture amen foof ko ɓiɓɓe jumanaɓe wotoɓe Djoum e wonɓe Djoum min gaddi ɗo nete yo ngar mbaɗan investir kollira doole mumen donc ko kamɓe gari ko ɓiɓɓe jumanaɓe ɓoɗɓe gari min hay responsable goto au niveau départemental ni national mi invitani mi noddani j'étais le seul à part ko militant ji gasi d' accord joni poɗodiral ngal ma ngal weeɓ cikkuɗa eyyi ɗum ko Allah par ce que poɗodiral kam andi politique kam ala fof ko weeɓi par ce que incontestablement ko leader ɗum hay goto yeddata ɗum e ko mbaɗaɗo leader aɗen wima nane ko leader walla ko jumnaɓe mbaɗi ɗum leader non aɗa andi mi wima nani min komi conseiller municipal e nder conseil municipal amen o conseiller ko kañum waɗata maire oui minen wonnoɓe conseiller ɓe minen ko élu ko koye nder quartier ma suɓoto ma goniya conseiller minen ko quartier jamin cuuɓiyam min goni conseiller ni min goni conseiller minen mbaɗimo élire maire
jogade noon jikki e fof kadi so woni ɗum ma ɗum ŋakke ko tarduno koye mairie goɗɗi fof ma ɓuuri ɗumin mais no foti yaaru ni yarani noon e kadi min jiira ɗi ŋakkuji kadi min mbiya min gacciret hono noon tan aɗa nden mairie ji ne garta neɗɗo ne gañi tono sumgoji diwnuji ha para rutto naata e nder ɗum ɗo conseil ji gara joom kalis immoto aɗa waɗa kalis ɓe mbaɗa kono joni wonti suffrage direct manam ko vote ji ɗi ko ɗum addi namni poɗodiral ngal cikkuɗa hakkude ma e hakkude moon onon candidat woɓɓe ɗe par rapport e kanko beele addata ɓittodiral ko wonna ɗum ko en jii waɗama investir kanko mo ganduɗa ko gonɗo toon hannde o annene ka candidat donc par rapport no hoorejo leydi ndi suɓorto candidat ji ɗiɗi est ce que ça ne serait pas quand même souhaitable kanko hoorejo leydi ndi par exemple o wastan wadde désigné o tel candidat pour oppo ɓesgol ɗi tan cuɓano koye par exemple sen ƴetti yeeru e commune moɗon eyyi min kam ko menda ko fof mbeɗa par ce que hannde won so tawi mi wawi wadde cité e jayne mbaɗɗa waɗdema par exemple waɗdema wiide monsieur Nawel Thiam par exemple rebelle contre le président de la république par exemple eyyi ɗum kam mi yettaki toon tam yettaki contre le président mi yettaki toon par rapport e ko waɗi comme menda ko fof kam mbeɗa andi hannde to tolnaɗo mbeɗa andi to tolnaɗo le choix des candidats candidature sene waɗe foti ko nawetede koye nokku si yimɓe wuro ngo normalement cuɓuno koye mumen ayi affaire falan tan e nder huis clos e bureau ji tan kande récépissé tan Benno Bokk Yakar tottama x walla y ɗum addata probléme aji partout wona jom tan e ɗum amin ñaagui son excellence mi haalti ɗum e ko ɗum jogori fosoyde amen jamgo komin jiiɗa ko so tawi min dentaki ɗum addata puusu janggo so tawi min dentimo noon rentude nde rentade nde c'est à dire que hannde a wawa hannde wiide min oɗo haydara mi firtani walla haydara hay nokku mi wonani e nder commune jum ɗum sa yedi ɗum a yahat toon maɓe kollum weddi guis bokkuci minen min gona yimɓe tan média ji tan ne kaala télévision radio ji donc koko yonti haalde tan alay saago kollira parti o par ce que hannde il faut ko kollira parti o ɗum ɗo ko yahate koko ɗo yimɓe tolni hen ko ɗo tolna hen décision ngaji ɓiɓɓe jubanaɓe la majorité ko ɗum ɗo e ɗum ɗo kaali jomumen noon hannde c'est le président kañum waɗata arbitré ko waɗata ko arbitré fof noon amin jiiɗi hannde hollidemo minen hannde somo waɗamen arbitré yo accide amen e koyamen cikkuɗa wala tan yimɓe ɓe ganduɗa ko okkoɓe ɗum tan information ngaji tan taw wona réalité ji guurade toon ɗi taw ko gueɗe goɗɗe ganduɗa eɓe kalano taw en réalité wona ɗum woni toon cikkuɗa wona ɗum président heɓata les bons informations ɗum kay c'est clair information ngaji moƴƴi haqiqa ɗi o heɓata ɗum e ɗum yonti en kadi o heɓa ɗum wadde so famino mo wawno wasde wadde goɗɗo investir walla goɗɗo wawno goto sowa wadde investir taw min cuwa waɗe hay goto sowa waɗe investir kono min gandi kam hande oɗo mairie to faya ɗo mairie mo commune mo jum min gaccirta ɗum noon donc au cas où so waɗi investir goɗɗo mo ganduɗa différent onon yiɗɓe ardade mairie holno jawroɗon darorade nde ɗon haare beele on mbaɗata rallier opposition walla on jaadata mais min hande mi wima je suis le membre fondateur de parti dans la commune je fais partie d'un min hande mi wawa aru wiide deux mbiyami ko goho d'abord wona jeyde hoore noon wona haydara ɗum Allah tottimi ɗum nde président waɗi nde créé parti tan ko nden min puɗɗi yaadude nde min jaadi nde yara hammum Maham Diallo en yara hammum Dorsi en ko moɓe sage de parti yara hammum Souleymane Sy en guila nden aɗa woldema Fatou Ba en guuri nen ɗo enen jum e woɓɓe Ibrahima Leñan en mi wawa limtude kam foof donc ko ɗum wonno APR e kala ko min mbaɗatno e nder commune o min dendinanno doole amen et je me rappelle en 2012 avant président ɗette ne gagnant ne 26% du premier tour en ce moment il y avait que minen ɓeɗon tan gonno ndeɗon kewani pourtant l'ancien maire de Dioum kan Diallo ne woni temps ne woni PDS ne woni directeur général nden ne woni ministre Cheikh Oumar Anne oɗo kalteɗo gonɗo maire hannde ministre ene wonde Abdoulaye Wade ne woni ministre chargé de mission ko ministre conseil kamɓe fof noon kamɓe hannde wiɓe hannde waɗama investir le 2 hannde ko ni tan wano kamɓe fof gonduno to ɓe gonto et pourtant e premier tour min piiɓi un écart de 74% écart min piiɓe toon e joni hoɗon ɗamini piggal nden pourtant nden kamɓe gonno e pouvoir kamɓe joguino fof hay dara ɓe ngala mais affaire nde ko gëm minen min gomi ko parti président APR min gomi ko APR min gomi président Macky Sall min gomi wuro ngo
sukaɓe wuro hande fof noon min mbatta sacrifié hay dara wuro ngo min mbatta ɗum sacrifié sababude neɗɗo jamais hande yo parti o andu minen hande nous sommes prêts hande yoɓe ngar bisimilla mabɓe hande à leur âge ɗiɗon yoɓe ngar min totte yo président tottuɓe gona ministre yo président tottuɓe gona fof mais hande gerde wuro ngo yo président acci ɗum e sukaɓe d' accord woni an a yadani cumul de fonction par exemple jomum woni ministre jooɗo ga wof okke toon en même temps mairie ndi jiɗɗa joni est ce que aɗa waɗa promettre wonde sa ardima mairie ndi par exemple janggo aɗa wonde e mabɓe min somi ardima mairie jum mi talata ni arde Dakar o saha wiide ne waɗa cumul position de fonction de totte poste kono sa waɗan proposé ministre noon gonmi ɗo ñaguimi Allah somi heeɓi mairie o mi haali ɗum mi halti ɗum mi ñaago disponibilité wonde to lawol ne rokkimi ɗum wonde to mi yaha mandat o 5 ans o mi yaha mi wona to wuuro to somi moƴƴini moƴƴi somi moƴƴinani l' essentiel mam wat haqqe doolam e haqqe bawalam e haqqe cuusalam ha wuuro ngo yettoyo to ganduɗa hoorema mbeɗe joguini ɗum anni e oɗon amour oɗon e cuusal mum e foof mum ha wuuro ngo yettoyo ɗon projet ji ɗi jiɗɗa wadde une fois ko ardi mairie ndi mais aɗi mbayno leydi projet ji ɗi hande sa ƴetti jum hande ko Carrefour jum ko Carrefour o noon hande jum ne sifori ganduɗa hoorema kala to jiɗɗa yaade jum ko dañi ko sens mum sa yiɗi yaade Mauritanie ne weeɓi sa yiɗi arde Dakar ne weeɓi sa yiɗi yaade funnague ne weeɓi ko Allah waɗi président Macky Sall waɗi amen pose pierre ko ɓoyani ko min dañi ɗon ete ko wiyete ko route Djoum Linguère 70 km waɗama pose pierre ko ɓoyata ma fof ma golle puɗɗe voilà donc ɗum ɗon ko yettere Allah ɗum somin dañi ɗum hande wuuro ngo ɗum ɗon amen jogui ɗum ko projet ji amen projet ji éducation sukaɓe holno jangde hangen ne wersinda no feewi holno min mbaɗa renforcer éducation ɗum koye ligguey amen jeeya holno min mbaɗa renforcer santé o par ce que hande poste de santé goto wona e nder jum ko heddi ko hôpital départemental ɗum ko nene projet ji amen holno min ballirata hande remoɓe ɓe holno min ballirata awoɓe e commerçant ji ha mbawa wurde hande hay goto natta sohlude par ce que kala ko cohluɗa hande e nder jum nen toon min jiiɗa hankkadi arde Dakar tan wiye jumna fof nen Dakar ne liggo min jiiɗi ko kala ɓiɓɓe jumaнаji suusa gonnoɗo Dakar hankkadi so avant ma ƴettu retraite walla sukaɓe ma jehon ɓorno fuuɗ gonɗo France o gonɗo Canada o gonɗo partout kañum ne arta e wuuro ngo suusa hankkadi par ce que ɗum ɗon noon rokkata ɗum ko un maire mo ganduɗa hoorema ene wondima ma non seulement jogoɗa temps deuxièmement jogonɗa ɗum kadi peeje affaire nde ko peeje tan sa joguima peeje ma tan Allah yaltat hen jogoɗa équipe sa ala équipe min goto so min mbeɗa yaha mi yahata hayno min goto haydara mo wawadde d' accord hoɗon keewi ko mbaɗanmi ko politique action ngaji gonmi wadde foof joguimi ko équipe o woni base politique o ɓe ɗo guuri ɓe guuri ko Fouta ko ni min mbaɗata kala komin liggo ko minen liggotto ni mi jogata ko décision min goto hande sen mbi kam monsieur Nawel Thiam an noon hande émission ma Pin TV a yahata mais e arta donc kala komin mbaɗa non seulement kamɓe gardini min il faut mi rutinaɓe teddugol ngal amin jewta d' accord kono candidat ji wona an tan beska sikkani par rapport taw wona gonɗo hande mairie o ɓeeto haɗa yiɗi wadde mabɓe par exemple collaboration jadon on foof ɓe gardina par exemple ɓe goppa koɓe mbaɗa candidat mabɓe ɓe keera caggal mum walla an a ƴetti pelletel so tawi au cas où candidat makko waɗa maintenir ndewa caggal waɓe pour ardade mairie rapidement par ce que waktuji men par ce que hande c' est préférable hande amin jiiɗi non seulement au delà de par ce que hande wona min tan e Cheikh Oumar gonɗon comme candidat si amin keewi e heddiɓe fof noon kadi non taw Cheikh Oumar arani hen taw an heddiɓe bon min e heddiɓe suwe min de suwoyam min jinmi ko minen fof yomin jaado gono mbaɗon candidature unique jaada min mbaɗa candidature unique so dañama ko ɗum woni ko yiiɗa ko d' accord mais kamɓe et puis amin jogui hen yakar amin jogui yakar ma ɗum wat candidat la mamin jaado amin jiɗi ɗum vraiment par ce que ɗum woni ko nafata amin gandi mo fof so yeehi goto musat min jiiɗa kadi mo fof yaha goto min carlodira d' accord message min lendira doole amen min hay Cheikh Oumar e hoore mum amin jiiɗi yo ar doole makko ɗo joguiɗi e doole amen min joguiɗi min dendina min gara e so ari noon yo ar to ara o waɗa rangé derrière par ce que hankkadi tomin tonni ɗo minen min goɗɗi koko ara d' accord message ma faade ɓesgu jeunesse jeunesse ngo jum message am walla ɓesgu jumtane kala e kuuɓal message mo joguimi ko adi fof amin ñaagui apaisement
amin ñaagi son sal nganda hoorema mbeɗa salminamo no feewi mbeɗa yiɗi président vraiment yo gueɗe ɗe yo yurnito gueɗe ɗe no feewi wona yidde poste walla yidde noddede comme les autres no mbaɗata ni minen candidature men wona candidature tan maka ar non minen komin felliɓe komin yehoɓe amin jiiɗi noon somin jaa taw koye parti o APR min jeehi min jiiɗa yadde liste goɗɗo so wona liste APR so APS jaɓi ɗum faami ɗum hayrum so jaɓani ɗum janggo conséquence uji gari yo janggo foof APR naɓe yo gandu kam ko ɗum ɗo ni conséquence uji mumen donc ɗum ɗon ko message mo jinmi lancude président Macky Sall message goɗɗo o mi wawa arde ɗo henne Pindi TV mi wasa yettude base politique Navel Thiam mo ganduɗa hoorema ko sukaɓe ko rewɓe ko joom ɓesguji en kamɓe vraiment mawɓe des responsables oppuɓe temps mumen oppuɓe cuusal mumen oppuɓe foof mumen yidde wallodirde meɗen e ko jaharen ko ɓen au passage mbeɗa salminaɓe no feewi ɓiɓɓe jomanaɓe kala to mabɓe woni kala to mone mabɓe foof to wawi wonde e nder aduna o mbeɗa salminaɓe mbeɗa wiya ɓinguel mabɓe noon ari ko sohla ko e ko darate ko ɓinguel mabɓe ne sohli ɗum mi wettiniɓe kadi e juuɗe kamɓe foof noon guila sernaɓe men ɓe ganduɗa hoorema wonɓe toon guila jinnaɓe men guila foof en betti juuɗe en betti yeese en mbi kala noon ɓiɗɗo jumanajo biyowo honde koye président Macky Sall eɗen ñaagui yo ara yimɓe liggoto pour jum waɗa émerger pour jum waɗa émerger alay saago kamɓe fof ɓe gara min liggoto pour min mbawano ɗum yesso en même temps noon min ñaago président Macky Sall yo waɗ maintenir Cheikh Oumar yo oppu ɗum wona poste ministère mum yo waɗ ɗum ministre walla totta ɗum ko ɓuuri ko jogui ko goɗɗo so ari totte ko ɓuuri ko jogui ko e kala garɗo ko totte gueɗel mum min noon mi sohlani so wona mairie jum. D'accord, merci beaucoup Nawel Thiam ɗum noon ko Nawel Thiam wonno ko candidature toon to mairie ndi Dioum kanko noon ko AGIPOLIGRO agence de communication agence d'aménagement et de promotion des sites industriels ɗum noon min calminima hamima ha saaha goɗɗo en jetti en jaari ndey Fatoumata Sall ko message tan mo joguimi e faade ɓe ganduɗa ko candidat ji yiɗɓe ardade walla ɓesguli ɓe ganduɗa koɓe joomen candidat ji mbimi kala maire mo ganduɗa koye nder mairie woni ina yiiɗi waɗa ƴettude sumgoji prochainement so tawi gollani yo ɓesgol ɗi guittum ɗon mbaɗa ɗon goɗɗo ɗum woni réalité o hande maire gollo walla maire jiiɗaɗo ko maire mo gollo ko maire o ganduɗa ɓesgol ɗi ina cuɓini ko ɓesgol ɗi mo ganduɗa ina gandi ɗum kono maire immoto par des voies politiques ara wiya ko ma arde ndiɗo maire min cohlano merci ndey Fatoumata Sall merci madame Sall merci Gandouli et je remercie omo ganduɗa ko Alassane Mbengue ɓornol kam hande oɗo ɓornogal ɗum noon merci beaucoup yeeɓiyankoɓe ayam Pindi TV ko ɗo min katta mon ha sa goɗɗo e prochain numéro inchallah ɗo e nden yen gone jaam.